ko bandiraɓe men sehlaɓe men yaadiɓe men yiɓɓe men gila hankita hande arani noddirteɓe yontaɓe leñol fulɓe hono ɓe mbi taweteɓe e kala leydi e Afrique ha to Europe ha to Amérique walla mbiyen dunde Baba Adama nde fof ɓen so mbadde diɗɗal jaalal ngal jam jalede beldal lekol finde gandumi ko hani waɗi holɓe goni ɓen hoorejo ko Issa Amadou Boubou Diallo cukko mum ko Maymouna Djiby Ba noddirteɗo jatigue ɗanniɓe hoolaɗo kuuɓalo ko Hamidou Bokoum moftowo ngalu o ko Boubou Njim ha joni gasani dembo dadal jokkere gati fulɓe gati kalodi pular on ɓe diɗal jaral ko ɓe mbiyanno ko ngasa ngas yeeso e yeeso bandiraɓe ko weltare mere Allah resi en reeni en sellini en ha en mbawi tawede oɗo ñalawma keeritiɗo e tarih men walla e dartol meɗen cokko maɓɓe noon ko Moussa Yero jettaɗo Dia kalfinaɗo konngol o Birgui Banare yetta ko Ba cukko mum o Mamou Arɗo yetta ko Sow bandiraɓe sehlaɓe ko weltare mawde waɗi ɗo hande ɗiɗɗal jalal on jarama gatiɗi gari gonga ha Demba Dalal sababu hay Allah yettata sababu ko Amadou Mamadou Ba taweteɗo to e Kuccana ɗum ko leydi Mali min noddirteɗo Papa Noto ɗo gonɗa fo yo jam won ɗon yo Allah sellimo sembina dole pulago ɓamta ha dow joguiɓe jokkodire noon ko Mansour Oumar Diallo ha Demba Dalal Samba yetta ko Dia Mamadou Keba yetta ko Si Daouda Ba yejitako Issa Demba Ba ko gonɗa fof yo jawon ha Demba Dalal ali pula jatina laami fulɓe ma jani Hammadi Sambugu lollirɗo Hammadi Cuuti jetten ɗum Sow e Uso Sabbar yetta ko Ba e Bocar Alpha yetta ko Ba e Demba yetta ko Kane bandiraɓe sehlaɓe ko ɓeɗo tigi goni terɗe fedde men fedde mon fedde fulɓe fof innirteɓe walla noddirteɓe yontaɓe leñol fulɓe noto ɗo ɓe mbawi won fof diɗɗal jaalal ngal jam jareɗe